ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe am fulɓe imma horano julɓe neneɓe ɗengal fulfulde, min getta Allah jomirawo ceniɗo kokkuɗen mbawɗe futtuki hawduki nder wato nasiha ɗum kandinten yago imma bandiraɓe meɗen julɓe. hande inchallahu ta'ala nasiha ɗum gananmi en kam woni yago wato kisal, non neɗɗo ata hisa daga fitinaji zaman. ɗen andi zamanurdu gonɗen hande duniyaru waylaki, kuma fitinaji fere fere en ɗon ummoyke, fitina nder dina, fitina nder gurnam, fitina nder koɗume. kuma annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dennama o andini en yuki innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. irbadi bin sariya wato kanko hito hadisi yugi wa azana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama maw'izatan wajilat minha alqulub. hoyde gon annabi sallallahu alayhi wa sallam ummake julirde wani men wa'azu maw'izatan, wato wa'azu lattiɗum wajilat minha alqulub, ɓerɗe peewi imma wa'azi ɗum ɗon. ma'ana annabi sallallahu alayhi wa sallam dari yeeso sahaba wa'ani ɓe wa'azi, sey ko ɓerɗe maɓɓe gaba ɗaya peewi, kowa yonki mum dimbi. oy wa zarafat min hal uyun, kay sey ko min dufi gonɗi ngam wa'azi ɗum ko annabi sallallahu alayhi wa sallam wa'ani min. Allahu akbar. fa qulna, oy sey min gi ya rasulallahi ka annaha maw'izatu muwaddi'in, wa'azi ɗum ɗo ko ga antamen an a yi'ayne wa'azi wato jaɓɓotiranɓe himɓe muɗum bano dillo. nani wa'azi bankwana ɗum ko bankwana ga antamen wa'azi kawai cedigo non laati daga e majjum ma kila a futtata wa'angomen wa'azi gol. to fa ausina ya rasulullahi wa amin wasiya, in Allah wa'i gurnan heewi a dilli a hoti yago imma jomirawo a ɗalimen dow duniyaru, koy non ɗalantamen komin jogoto ko hisnatamen fa yago ñande min kawde min pottata imma maɗa ñande dargal. annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sey o yi usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'ati fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. annabi sallallahu alayhi wa sallam mi ana o wasiya imma kulul Allah taqwallahi, sannan was-sam'i wat-ta'a, nangon hettinaki kuma ɗon ga da'a yago imma wato hoɓɓe moɗon, ardiɓe moɗon, laamiɓe moɗon, modiɓɓe moɗon, ardiɓe fiiji moɗon, nanon boliɗe maɓɓe, tokkon ko ɓe gi'on ko lutayi imma lawol Allah e annabi mu sallallahu alayhi wa sallama. annabi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu man ya'ish minkum, lallai ko moye wuri gurnan jutuɗan nder moɗon fasayara ikhtilafan kasiran, lallai e may allural ɗuɗugal. fa alaykum bi sunnati, to lurre ɗuɗi to joge sunna an, inji annabi sallallahu alayhi wa sallam wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, imma sunna halifa en an wato handiɓe kuma handitayɓe ar-rashidin al-mahdiyyin. oy wa iyyakum wa muhdathati al-umur, mi hulni on ka sheedi mun imma jogaki wato fiiji puɗɗaɗi nder dina laatiɗi ɗi gala nder kandal annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. fa inna kulla muhdathatin bid'a, lalle ko moye fuɗɗi goɗɗum nder dina jogi ɗum ko jogi anda yuki bid'a kono wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. ma'ana en dari hadisiyol gol annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andini en fi guda yiwo ko moye heɓi gurnan jutuɗan nder ummatore annabijo lalle yi allurral. nden de annabi sallallahu alayhi wa sallam woni imma wuri lurral wala, gam komi ummoy dole to annabijo ɗum fitata, komi ummoy to annabijo ɗum fitata. walaw rudduhu ila llahi wa ila rasuli la alimahu alladhina yastanbidu ila rasuli wa ila
ولا ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول وكان النبي جو إما ووري توتدو هبي لورال قدو أدو يفتو النبي جو وارتا تغا النبي جو أي كيتا شيكينا لور دئي فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما أما توينو مسألة ونتوينو لورال boni ɓawo annabi sallllahu alayhi wa sallam hokki ɓawo fiti to jomirawo annabi jo dilli lurde dole imma bangay hana dole en goɗɗo modibbo ko goɗɗo sahabojo wayi kiita hana dole horano en jaɓa to kañum annabi sallllahu alayhi wa sallam andini ɓe kuma non ɗum faari ɓawo annabi sallah sallam ɗali duniyaru daga dow khalifanci seydna aboubacar ɗum fuɗɗi heɓugo matsala daga gaɗa Allah jomirawo hawti hoore ummatore julɓe ni dow Abubakar seydna Umar kamma tokkoyi daga zaman seydna Usman ɗum fuɗɗi heɓuki lurde daga lakirol fa ɗum wari ma ɗum wari halifa seydna Usman daga ɗon kuma fitina sankiti ko ina woɓɓe tokki seydna Ali woɓɓe tokki Muawiya woɓɓe tokki toynon ko ɓeynon daga ɗon ɗum fuɗɗi heɓugo lurde feere feere ma'anani annabi sallllahu alayhi wa sallam andini en yi'uki lurral fa'i wangay fa yago ma hande ko laati himɓe en ɗon ɗon ummatore julɓe feere feere ƙungiyaji feere feere kullu hisbin bima ladayhim farihun ko ɓe imma wato cehoro imma ko jogui marara kan aqida mum kanko woni gonga ƙungiyare mum kawon dow gonga dariqa mum kawon dow gonga fo mo tokkayi ɗum ko tokki kan dow majjere woni koyno woni wurtorde daga imma fitina annabi sallllahu alayhi wa sallam sai hokki en fiiji tati aran o yi en taqwallahi kulol Allah in neɗɗo imma jogui kulol Allah jomirawo kulol Allah gon kulol Allah neɗɗo waɗa ko Allah yi'i ɗala ko Allah haɗi أن تفعل طاعة الله على أمر من الله ترجو ثواب الله وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله جاءك الله والتما لك الله الإما ويقف عند أمره ونهيه كنون كل الله تو إن نجوجي كل الله تو إن شاء الله تعالى إما حسن دعاء إما في تناجي كود الله جمرة وتنو ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله حقيقة من جاي وصية من كل كدبته يسمى أمة تورى النبي صلى الله عليه وسلم وإياكم إما أمة تورى النبي يوكي أن اتقوا الله كل الله كل الله kowa jogingol to inchallahu taala imma hisa imma fitina duniyaru estataɗum tokkata bid'a kuji tokkata yidde yonki ko de latato irara koynon Allah yiɗi koynon Allah watti ɗum waɗa wa'a fodde bawɗe muɗum kañum woni aram ɗiɗaɓum annabi sallah sallam en wasan waɗɗa atu dole ummatore julɓe laato eɗen jooɗi eɗen goodi mawɓe lattiɓe ardiɓe en kuma ɓe nante gecca muɗum in laatiɗen kowa fa'i fere moɗon li kulli jama'atin fina imam walakinna aljami'a bila imamin banano ɓe giyata wato ko ɓe imma godi ardiɓe mumɓen ɓe godi modiɓɓe mumɓen ɓe godi kaza ɓe godi wato ardiɓe ko ɓe imma mo jogi to ummatore julɓe lalle ɓe cedata nder matsala ɓe cedata nder wato majjere amma i wodi jagoranci keniɗum to a tawai koda goɗɗo waddi goɗɗum ko lurtani dina shugabanci ko ardayi julɓe kan warata jogoyi a ɗum ɗo hana dina Allah no ganni ɗum wa'atake kuma ɗum joɗatako ɗon sey a ɗum yifi fitina ummatore julɓe joɗike nder salama amma in laati on gala ardiɓe kowa ko yiɗi kan wa'ata ko kuma ko ɓe imma godi ardi ɗum feere hettintako imma o ton to sey laato joni kowa ko yiɗi fof kan wa'ata jamo goɗɗo kamma e fittay to kamma qirqiro goɗɗum ɗum muɗum kamma fuɗɗa dina gon kam muɗum a wala haali haɗugo ɗum a wala haali kuma yi'ugo waɗata ɗum kawɗe annabi sallllahu alayhi wa sallam en jogoɗen assam'u wa da'atu li ulil amri Allah jomirawo tin en may'a fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allah ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum ɗottani Allah ɗottani yaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam imma kuma wato ardiɓe fiiji moɗon wato kangam nasiha wasiya ɗiɗaɓa ka annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗalani en kulol Allah aran nden nan ɗiɗaɓum kuma wato waɓuki ɗa'a imma hettinaki yago imma ardiɓe men tataɓum kuma latiɗum kañƴum goni haffatan ambatan kanƴum woni hoore ɗum ɗo fuu ngam kañƴum rinnata kulol Allah kañƴum rinnata ardaye laaɓuɗum annabi sallah sallam wa alaykum fa alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa'i ar rashidin al mahdiyyin joge sunna an joge sunna halifa en
halifa in annabi sallallahu alaihi wasallam kamɓe goni sahaba en annabijo lattiɓe Allah yerdiki imma maɓɓe kuma Allah yerdiki e kugal maɓɓe radiyallahu anhum wa radu anhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗali duniyaru imma yerdi e maɓɓe ira seydina Abubakar en, seydina Umar en, seydina Usman, seydina Ali imma horani sahaba en annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ngam ni annabi sallallahu alaihi wasallam jogoɗen dow ɗon ko ɓe guri dow muɗum. Fu dina latika annabi sallallahu alaihi wasallam janginayi ka sahabo en annabijo andaka to wallahi ta wa'i kama a mili woy an ka yarete aljanna wala abonani hoore ma wakkati. النبي صلى الله عليه وسلم ما تركت شيئا يقربكم إلى الجنة ويباعدكم إلى النار إلا أمرتكم به وما تركت شيئا يباعدكم إلى الجنة ويقربكم إلى النار إلا نهيتكم عنه ولا قلتم كيارتون الجنة سنامي هلي أندون ولا قلتم كيارتون هيتي سنامي وجنون أن ياكي إماجون قمني كوي إكزنان yeden gidi kisen daga amma fitinaji di gonden der mudu yawnon bandirabe am fudde julbe lalle anden yuki fa dole darden do qur'ana on Allah jomirawo jippinani en do sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dole daren do datal gal sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam wuri do maggal enen ma joyen dina moden do don ko be ngai amma yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina Allah inwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira komai luti lawal annabi sallallahu alaihi wasallam yo fi lawal sahaba en annabi julbe arande Allah wallahi ma tawalla min kettinane mo ko hettinani hoore makko ma ana ɗum ko aduɗa giɗa kan on dina sai Allah ɗalduma imma majjud karshe kuma Allah wa nuslihi jahannama min gulaymo imma hite jahannama wa sa'at masiran hite jahannama halli ngelato kange woni hotirde neɗɗum Allah jomirawo cin o rena en imma fitinaji zamanu Allah tabbitina en dow ɗatal ɓocingal Allah hokka en bawɗe jogago sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fakirol gurnam meɗen Allah hokka en ilmu nafayɗo en duniya imma lahira Allah kuma hokka en timmode woɗune waɗa en nder ceeto annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.